أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين musidɓe tedduɓe heɗoroɓe on calminama on jurama goto foof inde mum e yettode muɗum to mbawɗon wonde foof enen mbawɗon wonde foof minen lamdo ho ko jaam tan gonɗon minen mbiya jaam Allah o won e moɗon hande kadi en garti ɗo e windande e jowɓere walla mbiyen nayɓere to Issa Dajjal donc hade natude hen en mbiyat tan en jetti Allah e nelaɗo muɗum Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetti Seydina Cheikh Ahmad Tijani Sharif radiyallahu ta'ala anhu way en jetti khalifa meɗen tedduɗo khalifa Allah fi nuril azam khalifa Cheikh Tidiane fi nuril azam Elhaj Seydi Mohammed El Cheikh Qutbul Aktab Kabir Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam en ɓangin dendagal salamuji ɗi en pawi e juuɗe makko mo wettinana en e dow musidɓe meɗen tedduɓe ɓe hande en garti ɗo kadi e issa meɗen woni ko fari histoire Dajjal on Issa Dajjal hande enen e windande nayɓere eɗen gandi kanɗen hanki koɗo mo naɓaro orphelinat ɗum woni mbiɗen suudu ne ondu aliyatimaɓe walla tamondu aliyatimaɓe to Jérusalem to ndun suudu woni ko nene makko natti ko toon baba makko naɓi mo galle o noon woni ko galle ɓoyɗo ɗum woni on orphelinat par ce que orphelinat o mo waɗa créé manam mo waɗa fondé ko en 1899 hirande wulure e temeɗɗe jeetati e capanɗe jeenayyi e jeenayyi on galle noon dinno ɗum ko juif mbiyetenoɗo rabbin kanko mbiyeteno rabbin juif mbiyetenoɗo Ben Mensa ko on woni goɗɗo man ko on dinno ndu on galle orphelinat o wiyete ko orphelinat Sion donc si en jahiro internet en tappi orphelinat Sion han mataw en gandat ko horo en keɓat kabaruji ɓurɗi noon yajje par ce que mo wonno orphelinat manam galle joguiɗo nedi tengtudi mbawa tamde sukaɓe no moƴƴiri no ɓuuri hannirde donc toon jinnaɗo makko gorko o namnomo caggal nene makko natti mais komo yettina toon ko gonɓe e nder on orphelinat ɓe koɓe giidi bi teskade ko o ngel cukayngel ɓe gaddanagel ko cukayngel ganduɗa ko kangel tan nadiri ngel nandani e koñɗa koñ nandani e koñɗa koñ to wadduji muɗum to magareji muɗum to donc neɗɗo nandiriɗo ko adduno ɓe mbiyo noon si tawi cukaygel wontinoma kancan goro han wattu ngel wontino kancan gorel han ɗum woni Dajjal on ko ni wa'annono moni wondi e yimɓe hewɓe moni fija moni jala taw moni welti moni lepto kancan goro ɗaminɗa ho o ko yimɓe kewɓe kurli ɗum ɗo walla ko cukale kewɓe kurli ɗum ɗon taw moni welti mais on ɗo saaha effectivement ko afariji makko ɗi ɓe ganduɗa ko kanko halfuno ɗumen ɗi afariji jinneji bonɗi kanko halfunoɗi ko ɓe mbo wondanno ɗin jinneji bonɗi mbo wondanno ko ɗum adduno taw moni fija moni jala moni welti mais aussi ɓen teskino kala si tawi wonnoni goɗɗum han cukaygel wontinoma han ngel immorno han ngel fornira sira ngel daro ngel wona to tiwli tawa si ɓe tamɓe orphelinat o ɓe ƴettima ɓe jii ɗum han ɓe ganda kam oɗo o tawa wona goɗɗo ƴeŋin ɗum ɗo wawata ɗo ƴeŋande hoore muɗum humpaɓe hono ngel cukayel yettori e on siran ɗum tawa ɗini humpiniɓe ɗum kala woni ko ganduɗa ko jahili ɓe ko ɓe teski e maggel mais ko abbi hen ɓe mbi cukaygel ganduɗa hay ko duuɓi ɗiɗi han heeɓi kono ngel si ngel fuɗɗino haccude tan kay ɓeɗa sukaɓe gonnoɓe e nder orphelinat heeɓe a tawat ko haala mettuka tan mo yawlinanno ɓuɗɗinanno e hunko munne haalaji mawɗi wayno jar mbawata wiide han ƴattoje ni donc a tawan toujours moni ñaaɗi mo ƴaggi hakkude mum e ɓeyɗa sukaɓe ha fayda ko mo ƴattorono ɓen sukaɓe ɓe mo wonduno e nder orphelinat heeɓe
temo haalanno ko ɗemgal mbiyetegal hébreu donc taw haala kaɗe laaɓi pos donc hébreu laaɓɗo pos mo leɓanno et pourtant si en duttima han e bammakko ko haalanno anglais donc mon wawno haalde anglais kono ko hébreu laaɓɗo pos dajal haalanno ɓe gokkireno si ɓe jangguine hamɓe gokkireno koɓe mbaɗi pour kakkilaji ɗi pindine ko wayno desingol ni ko wayno didgol ni ɓe gaddanteno kayri ɓe gaddane crayon ɓe gaddane gomji ko cukale pidirta e école aji tokosi ɗi e kaydi wiye no ɓe desin ɗon walla no ɓe bindu ɗon hunde kono hoɗum ɓe tamnoɓe cukayel ngel ɓe gacciri hakkil ko a yirhano crayon ɗi udirha a yirhano gomɗi mema kala ko addanomo memtano hay memande kono noon si wattu ɓantugol ɗin kayri yonino pour ɓe dara sukaɓeɓe ko liggi ko ɓe tawano dajal desina siko dessin wi anon wahan ɗi desini ha komo desini ko ɓuuri sangde ko cukale ɗeɗa pi desini ko ɗum kala ɓe teskino ɗum e makko kañdal kala ko wi anon mo watto sengo golle mbinduru desingol keji gadda ɗi jungo makko mematano ɗi a teskata noon ko crayon o ɗi ussi walla gom o ɗi mema walla goɗɗum ɗi mema kono noon kam ɗo kayrongol aranawo tawa ko mo lamdano mo wat ko mo waɗama ha walla mo waɗi ɗum ha komo waɗi ko ɓuuri lewde ko ɓeyɗa suka e pimmaɗi ko mais e nder on kala orphelinat ɗum woni on galle mo ganduɗa ko cukale ɓe jinna e wurani gonnon ɗon ɗum woni aliyettimaɓe ɓe joguino dula mo ganduɗa waɗano ko kulle colli en mais ko kulle ɗe ganduɗa ko ne'etenoɗe colli en eko nandi hen tawa cukalɗe yolde hamɓe naɓeteno toon pour ɓe jaaha ɓe pijoya pour ɓe jeehi ɗum ɓe belto kakkilaji mumen ɗi belto donc ɓe naɓeteno toon wano groupe aji mais ɓe teski ñande foof groupe dajal o naɓano taw groupe o ɗe cukalel ngel ɗin tawa hen mbiyete ngel dajal ngel simo yahino mo yettono han ɗin kulle guddaɗe ɗon ɗe kulle ɗe pinna ɗe taɗɗa ɗe piro ɗe bipporo watanno ko ɗe paala wuɗɗude e cuuɗi mumen heni walla ko ɗe paala taccude ɓoggi ɗi heni mais kulle ɗe ƴagganno ɗe pinna ha ɗum tawa ɗum ɗinin hawni donc de ɓe jii ɗum kala ɗum kala vraiment woni ko hawniɓe woni ko jahiliɓe mais pourtant kulle ɗe ka en ɗi woodi ko ɓe jii'anno ko ɗe ganduno ko ɗum adduno si ɗe jii ngel cukayel tan ɗe pinna ɗe taɗɗa ɗen kiiforo ɗen gawtoto ɗe ƴagga ha tawa wano ko ɗe paala wuɗɗude e cuuɗi mumen heni ɓe mbiyo kala wonko ɓe teski e ngel cukayel si tawi dajal wondino e cukale ɗeɗa ɓe han ɗum woni ɓe mo wondi kala ɗo nder école ɗo nder galle ɗo manam ɓe on orphelinat si ɓe gondino han a tawano ko ɓuuri hewde ko komo lukanno tawa mo woni ɓitti mo yiɗano wondede e yimɓe surtout e cukale mbaɓe no poɓɓe no muɗum ni ɓe mo yiɗano kañ ko gontagol tan mo welnano donc simo naɓama no mo wondo e sukaɓe par ce que aussi sanne a cukayel han ko manguikita ɗum wurdude e yimɓe accata ɗum wonto kancan goto toujours donc si naɓama pour wondoya e ɓeeɗaɓe ka e cukale ɓeeɗaɓe piɓɓe gonda dula goto han mbo luuka mbo wulla mais ko ɓuuri piw hawnaɓe musidɓe tedduɓe heɗoroɓe si tawi dajjal ɗi wulla han yitere makko wotere nde ganduɗa ko nden taw nde yitere wonno moƴƴude nde nden simo wullanno handen ko gonɗi ndiyam yaltina gongol mais ndeɗa yitere nde ganduɗa ko nden yitere wonno moƴƴani ko nden oppirano ko mo woda wodede ko finalement yitere nde bonoyi ko nde yitere kañ simo wullanno ha yitere nde ko ƴiƴam yaltinanno yitere nde yaltinanno ɗum noon haawi liggoroɓe ɗon ɓe ha ɓe ka en tan ɓe jooɗi ɓe jewtidi ko fati e ngel cukayel ngel ɓe gaddana e kawase ɗe ɓe jii e maggel eno ngel woniri ɓe jewtidi e ka en tan liggoroɓe ɓe jewtidi kala e gonnoɓe ɗo synagogue ɗo ɓe mais ɓe mbiyo dal joni kam ko ma ɓe nelna baba dajal o si ɓe nelni baba dajal o han on haalna ɓe isa dajal histoire ngel cukayel saabu ka e ngel cukayel ngel lanniɓe ngel humniɓe en tout cas hawde yahi ha e yolde ɓe nelani baba dajal o mo ari on sanga dajal hebno ko duuɓi 4 nde baba dajal o ari ɓe cifani ɗum pi ko ɓe jii e ngel cukayel magareji ɗi cukayel ngel watta
no cukayel ngel wondira eno cukayel ngel wa'i ha si ngel wulla nde ɗayrete ko wuɗɗinta ndiyam nde ɗa wuɗɗina ƴiƴam si kulle ɗe jii ngel han pinna taɗɗa luuka kawro ɗum piɓe cifani jinnaɗo ɓe mbi ɗum non minen ɗum ɗi hawi minen joni sifanu minen ko hoɗum kam hoɗum woni issa ngel cukayel on tuma noon jinnaɗo gorko o sifaniɓe isuwa dajal o manam isa dajal o gila nena makko isso wimo reedu ndu ɓoyor reedu ngol kemgol lebbi 12 e balɗe 14 sifaniɓe si tawi kala dajal ɗe muynanno han eno ndu addanno seeɗa ɓirɗam nduɗa adda ƴiƴam ɗiɗa en ɗi gadda ƴiƴam sifaniɓe aussi oho dajal nene mum mayri ko lebbi 12 tawi mo heɓi e balɗe 14 ɗum pi jinnaɗo gorko o sifaniɓe ɗum nde on sifaniɓe ɗum ko ɓe mbiyo a kayem ɓe ɗaminima joni ha to takko pelle ɗo ngel cukayel ko nelaɗo wonnen ko nelaɗo wonnen ngel cukayel ɓe ɗaminima ko nelaɗo saabu kono nene mum wa'anno ko ɗo ngel rewdaɗo ha ngel addaɗo o orphelina e gila ngel yetti ɗo orphelina ɗo ko ɓe teski e muɗum ko e ngel cukayel ko kayem ɓe ɗamin han joni ho ngel ko nelaɗo wonnen donc ɓe mbawi wiide ko ngel cukayel ko nelaɗo anani donc nde wa'i noon jinnaɗo gorko o nde sifaniɓe ɗum ɓe mbiyo awa joni ɓe mbiyo ngel cukayel ɓe guinnirta ɗum inde nayi inna mum e bamum pemmimo nde jo ko masiya ɓe mbiyata ngel par ce que masiya ɗum woni e tubankore le messi ɗum woni enen mbawata wiide tan ko neɗɗo nelaɗo donc ɓe mbi joni wonti ɓe mbiyata ngel ko almasiya dajal nde jinnaɗo ari sifade ɗum ɗon ɗo cukayel ngel tamaɗo ɗum woni ɗo orphelinaɗo bimbitti muɗum o jinnaɗo o hoori bimbitti muɗum o jinnaɗo gorko o ɓe tawoy jinnaɗo gorko o walima maayi ɓe ɗamini han kala hoɗum ko hawrit tan ko ponnoɗo mayde ko hawrit tan ñande mo ari mo sifaniɓe kulle ɓiɗɗo muɗum on bimbitti o mo hoora hambo walo mo maya ma raw ɗum ko hawrit tan mais hoɗum woni ɓe gandano ho wona kawram mais ɗum ɗon ko ligge dajal wonno saabu dajal mo meeɗa yidde kalɗo fi makko ko ɗum addi nde jinnaɗo makko ari ɗon sifi fi makko ɗum mettimo mo hurori gandal makko ɓalewal ngal mo yahi mo waroye bam makko donc ko gandal makko ɓalewal ngal mo hurori mo wari bam makko par ce que mo yiɗa pilliɗo hanki makko o kadi mo yiɗa ɗum donc ko ɗum adduno weeri ko ɓe tawi baba o maayi on tuma noon woni nene maayi baba maayi monin o orphelina donc ko ɗo orphelina ɗo noon wonnoni goɗɗum han joni ko ɗon mo heddoto nen ha saaha jaltugol makko foti wo donc musidɓe tedduɓe heɗotoɓe hande kala en darsinat ɗo e issa meɗen dajal o windande nayɓere caggal yettude Allah e nelaɗo mum Muhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yettude Seydina Cheikh Ahmad Tijani Chérif radi Allahu taala anhu kala ko moƴƴi e yewtere he kala ko keɓɗon hen ko jannguɗon ko pamɗon hen e ko nafi on hen en jettiri ɗum Allah e nelaɗo muɗum mais en ɓangi ɗum en jettiri ɗum khalifa meɗen tedduɗo khalifa rasulullahi fi nuril azam halifatu Cheikh Tidiane fi nuril azam hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam ɗum woni ya Seydi Mouhamed El Cheikh kala noon ko woñi e yewtere he ko keɓɗon hen ko ngasi on minen ñaagui on yaafuye gandon ko hakkille amen pamɗuɗo o e wayde amen